ɗum waɗi ɓe gandata hen hay hunde neɗɗo noon jogorɗo namdoyede janggo en kabrama sa wuuri e aduna ka jogorɗo mayde en jiiɗeni maaya ñande fof neɗɗo maaya ronde naweto genale ase toon ubbe toon jomumen garta gartitta e makko onon heddiɓe wurɓe ɓe on gonta yiitumo so wona onon tawoyimo o wi ɗum sone yeeso ma ya moƴƴin no moƴƴi karlaƴoƴa ya andude ko gollata ya nanat haala ya jaɓat yamirore ya rewat Allah ya ɗoftoto joom galle ma beele so on ñalawma dawe ma tawa aɗa jogui ande paɗa aɗa jogui yakare kono ni tan mbaɗa a toppitaki waktuji ma ko a juulortoton ma on tiiɗanima wona aɗa juula ko a wattoraki ɗum yimɓe ne mbaɗa tan mbiya ya waɗir noon a suurota ko a wondaka ɓandu ma ndu koye boowal accuɗa hoore ma nde koye boowal ɗaccuɗa koyɗe ma ɗe koye boowal ɗaccuɗa oɗo hayso juuli hoori ala ko ɗum nafata ɗum korɗo Allah kay kanko fof ko awra ko Allah ne yamiri tuggude hoore makko ha e pele makko ko wi ko yo suure kanko fof ɓandu makko ko awra ko noon debbo wiya o wi kono hande ɓiɓɓe julɓe ɓe ceernetake e heferɓe ɓe to ɓorneteeri mumen fof ko gootum kefeero o suurotako suddotako ko koyɗe mehe koyɗe fof mo acci e boowal korle makko koye boowal wonata daande makko e becce makko fof koye boowal wonata hoore ndene ala ko fawete hen hunde fof omona waɗiri ɗum no ene ŋakkira beele worɓe mbawa sunnade e makko mbawa huccidde e makko o wi ɗum ko aada kefeero mi lamdene o wi to awra woni to awra o woni to ganda sa hellifama hay bamma jibinɗoma o hay nene ma jibinɗoma o wodanani mo yiide tone maɗa an noon jalta mbaɗa ko rabɓiɗi ene yawti koppi seeɗa ceeka caggal ngal seeko saɗa yaha ene uddito beele yo worɓe jii awra ma ko dimo suuɗanno ganda so ɗum feeñi o hersat o howla beelol makko owa joni kanko wone lartude yo ɗum yiye o seeka comcol makko ngol wudere makko nde hande toowa walla joni o seeka caggal ngal ma yeeso ngo o seeka ɗum ma o taƴira ɗum sifa mo ganduɗa so haddima yeeso ngo waɗat laawol ha toowa somo yaha so huñi koyngal buhe makko ɗe feeña boowal tako ɓi juulɗo ndaar ɗum dey ndaar ɗum ɗo hay heferɓe hellifaɓe jaɓata ɗum hande hay tubakoɓe jaɓata ɗum o wi tubat ko kefeero kono hellifaɓe mabɓe kañumen kam ma mbad ko wayno wudere ara ha feccina korle kam kañumen keddo hen ko bonɓe mabɓe tan ɓen mbaɗata tuuba yonti daɓɓon kon bonɓe mabɓe hen yimɓe fof noon ne jogui bonɓe tuuba yon daɓɓon ko bonɓe tubakoɓe bonɓe heferɓe ɓen mbaɗata ɗum mbaɗa gembe mbaɗa kalison jara noon ɓen ko bonɓe mabɓe ɓe kono neɗɗiniɓe mabɓe ɓe ɓen mbaɗirta noon koltumumen
o wi enen ɓeɓɓe julɓe noon ko bonɓe maɓɓe gonɗene ñeemtinde woni ɗum koye ha laaɓa jalte e ɗum ha laaɓa cuure koyeɗe cuure koyeɗe cuure ɓalli ɗi debbo juulɗo mo ɓanndu mum suurotako anda ko tawoyte janngo ala o anda ko tawoyte janngo yaynoɗa wutte mawɗo taw wutte o ala ko cakkanɗa ɗum taw ko saasi ko bagi mo ngannduɗa ɓanndu ma ndu no woruno yimɓe ne kucciti heen kala no kaddoriɗa yimɓe ne laara no wayi fof yimɓe ne laara ɓanndu ma ndu ene soyne e les wutte o ko woɗɗi wankay kadi ɓortu wutte o tan tawde ɗum yonma jiɗɗa ko yo yimɓe jii ɓanndu ma jiɗɗa ko yoɓe kumpito ko humpittono ɗum so wona joom galle ma dagota ko goɗɗo humpito ɗum so wona joom galle ma an noon a waɗi feere ha gorko mo kawruɗa fof humpitoto ma an fofof ko ɗum waɗi worɓe caɗi joni rewɓe caɗa worɓe joni ko waɗi noon haqqillaji worɓe ɗi jaltu e maɓɓe nde wonno ko noon sa yi l'islam ene yamira debbo yo suuro o wi kono jeeya e aada fittandu kala ko humpindu kayru kala ko humpi fittandu ndu yiɗat hankat tuye humpitade ɗum o wi horɓe Allah ɗiɗo hayso mbadiji maɓɓe fotani o ɓuuri moƴƴude mbaadi kono omo suurti tan oɗo woni ɓuraɗo kono ko ɗo yaafo omo suuri tan o wi pittali worɓe ɗi jahanta ko oɗo henne mo suuriɗo o adato dañde hen gorko nde wonno koɓe kumpitaki mo eɓe jiiɗi humpitade mo noon kono oya moɓe kumpiti tawɗe fof mum ko humpuno nana e boowal fo ɓe laari safataɓe hankadi pittali ɗi jahanta toon o wi on cuuro koye cuuroɗene saabu Allah ko l'islam o yamiri on ɗum mo suurotako e rewɓe ala diine mo suurotako ga worɓe jananɓe rentotako worɓe ene jillodira e maɓɓe ene calmodira e maɓɓe junngo e junngo on ala diine on ala diine o wi gorko janano e debbo janano soɓe kawri ɓe calmodiri junngo e junngo kamɓe ɗiɗo ɓe malaikaji mbindat wonde ɓe jindi ɓe gobdi Allah ko ni windirte ha ñalawma darga ɓe mbaɗe no wobduɓe Allah mbaɗeteno ɗum waɗi o wi karmine calmodiral so wona joom galle ma bande gorko ma bamma ma kawma jiiɗuɗo e nene ma nene walla baaba wona kawma jiiɗuɗo e nene ma taw ko babiraɓe maɓɓe tan jiiɗi ala ko kawiraɗo tan jiiɗuɗo e nene baaba goto ma yumma goto ko o tan dagui e ma aɗa wawi salminde ɗum taw ko junngo e junngo ma joom galle ma bamum aɗa wawi salminde ɗum junngo e junngo ma ɓiya debbo joom galle mum aɗa wawi salminde ɗum junngo e junngo ɓeeɗo tan noon yanti hen tan ko bande gorko on jiida hay hunde kono on muyniɗi kosam gotam nene ma muyninimo ma nene makko muyninima kosam gotam on hankadi hayson jiidani hay hunde dagota ko resma hankadi ɗum waɗi on aɗa wawi salmodirde mum so wortiɓe ɗo junngo ma an korɗo
gorɗo Allah e jungo gorko tawi wona ɓeeɗo yo tawni a resaka yo taw on ne resani kono son memodiri tan windete on jindi onon ɗiɗo fof karmine ɗum tinnoɗe karminon ɗum koye mon ɗe ndento ɗe nde jokkoton ɗum woto on ƴeewi ko yimɓe mbaɗata hande kala debbo jokkuɗo e hoore mum ko jiida e sukunu mum ko waɗi hen ko ñalawma darga ma o yi e ɗum ko hulɓini sabu nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o habri wonde Allah wi Allah huɗi debbo mone jokka e sukunu muɗum on koye kuddi Allah woni koye kuddi Allah o woni o wi gonɗo e kuddi Allah ene namde o so duwima sone jaabene ma so juuline jaɓe ma so hoorine jaɓe o wi Allah jaɓannoɗo on ko kuɗɗomo kisa ɓe kawrani ko kuɗɗomo sa jokki sukunu ma andu musibbaji tatine hen musiba an jokkanaɗo ka kuɗaɗo to Allah tabaraka wa taala musiba goɗɗo morowo hoore mum ay waɗani hoore makko dey kono tawde kanko waɗani o e hoore mum on ne woni kuɗaɗo to banggue Allah onon ɗiɗo fof baɗɗo e baɗanaɗo fof ko huɗaɓe soɓe juuli soɓe birdi soɓe cakkima soɓe gaski ko yettota ko Allah soɓe mbaɗani ɓe gona heferɓe soɓe mbaɗi yettota ko Allah haaɓe tuuba witte koɓe mbaɗi ko woton mbaɗ ɗum dey kala mo ɗum wonno e hoore mum yo firtu ɗum law woto on ƴeew yimɓe no mbaɗirta ɗum ni ɓen ko dañani haalanoɓe ɗumen ganda cikkata ko wonde ɗum ko mbaadi koko ɓeydata ɗum ɓe cikkata kono koko harmi o yettode wodani Allah sukunu ma noon no jiɗɗa fof moorira ɗum sifa yo taw ko on sifa tawde sukunu ma foti noon no jiɗɗa fof moorirani daganima kono wata jokkan ɗum hay hunde yo Allah noon won ballo yo Allah won ballo o yon toppito diine mon toppitoɗe diine mon toppitoɗe ɗoftare mon yo ɗum woni haqqillaji mon o wi korɗo Allah yo newanto joom galle makko yo ɗofto joom galle makko yo teddin joom galle makko hay so hoddirama on wayani noon e ma an kam wa noon e makko ma Allah ƴettumo waylamo alay sago makko tottinma tawde an a jaɓani abbademo sababu nde Allah o way gonduɗo e Allah one on fooloyta an kay wondu e Allah tan so woppi ko Allah yamiri an woto ɗum woppine ko Allah yamiri tinnoɗe no moƴƴi tinnoɗe gondigal ngal o wi dendidiɗo ma dendugol ngol ne tinnuɗe hen dendidiɗo ma ya huccinode makko moƴƴere woto gañodire woto ganniyoɗe bonande neɗɗo annitako bonande faade julɗo mo ndenduɗa o kala ko ganniyeniɗamo koye dow ma ɗum yantata soko ko moƴƴi an adoto hen soko ko boni an adoto hen ɗum waɗi a anniyo moƴƴere ya laartu moƴƴere hay so wonano ɗum ko onon ndendi joom galle o hay goto ñamatamo woppa goɗɗo o onon fof ndendimo on gaynatamo an kay tinno tan moƴƴina banggue ma so wi ala ko ala so wi eyi ko eyi so wi jooɗo jooɗoɗa
so wi deƴƴu deƴƴa ɗum kay yoni kono wiye duwonomi hakkunami joom gallam beele o yiɗami beele o huccitay am an ko an jogani hoore ma duwaw ko haɗi fof woppu tan ko yamiri fof gollu tan ya teddinmo tan ya mawninmo tan ya jaɓanmo tan sa waɗi noon tan an ha woni ceerno hoore ma mo waɗani noon on waɗi hoore mum sa nani baɗanal e debbo dendidiɗo ko nawlam waɗanimi o wi sa nani debbo no wiyani ala an waɗani ɗum hoore ma kanko waɗani hoore makko sinno joni o jaɓino ko joom galle o wi fof ɗum tan o wi ko on sali fof ɗum tan o sali ko woppi fof ɗum o woppata so wima deƴƴu o deƴƴat o fawtata hen konngol so yamiri o ɗoftoto yamirore o wi o debbo wawata fodde e ɓernde joom galle o wawata fodde e ɓernde joom galle makko e goɗɗo mo wayani noon o wawata fodde ɗon tinnoɗe no moƴƴi sukaɓe mon rewɓene hellifaɓe hen ɓe cuureɓe mbaɗe misoraji e koye mabɓe kala e mabɓe dañƴo duuɓi jeeɗiɗi tudduɗe wadde hoore makko misor janggi noon mo juulde so juulde yonti wiyon mo murno daro ɗo juula waddarɗe ɗiɗi ma waddarɗe nayyi ma waddarɗe tati o anda noon juulirte o juulday ma ko nden woni a hollimo laawol kono sa deƴƴi tan saɗa juula woppanmo hoore mere somo yaha o andata ɗum so helli faama hankadi sar ko wosti ɗum so yiɗama suuredene wontata ko sippiro ronke tinnoɗe no moƴƴi yo Allah won ballo o wi laawol tijjani ene tinnoɗe hen mo alano ɗum e mon yo nangu laawol ngol daññoɗo laawol ngol yo ñiiɓi heen o wirda ɗum o moƴƴina ɗum mo alano laawol ngol on yo nango laawol ngol o tinno o rewira ngol Allah o mallorongol Allah o fadira ɗum dewal ngal ñalawma mo hawrata e Allah o wi ñalawma mo kawrata e Allah ko ñalawma mawɗo batte e mum haqqillaji mon saɗa murnone wota ƴettu saasi tan kono siya darde mbiyaɗa murnoɗo ɗum ɗum e wasde wadde fof foti tawde an aɗa laaɓa woni murnagol ko suurde ɓanduma e cuɗarima ko woni hen e noppi e ko woni hen e dande woto ɗum yiye an noon a ƴetti ko sewi ko suurata a murnorima ɗum a wi Allah mi woppata yamirore ma kono waɗirta ɗum no jiɗɗa ni mi waɗata no jiɗɗa ni minne mi hollirtu ɓandam ndu mi raddira ɗum worɓe jananɓe o wi ɗum welata jangtade ñalawma darga ala jangtuta ko ñande hen o wi kulen Allah goppe kadi bojji maayɗo goppe ɗum gila nde dawa dawi oɗon kaalane ɗum oɗon mbiye moƴƴani oɗon mbiye noon ala e mon hay goto mbiyomi meeɗa nande ɗum moƴƴani bojji mayɗo moƴƴani ala e mon mo nanani ɗum o wi debbo so woyi mayɗo o yalti e nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam saɗa woya mayɗo ne an goyowo o ka bindeteɗo kaari ñande nde kaari maayi o woyino dande dow omo haala omo wiya feere makko boni malaikaji mbinda wonde ko malki saɗo feere makko boni so tuubani goyowo mayɗo so tuubani anda to fay janggo ko wona ɗum ko mayɗo goyeteɗo
biyeteɗo ɗon ɗo rewɓe ne ngoya ɗon ɗo rewɓe ne ngoya omo lebte omo lebte omo lebte omo lebte omo lebte omo lebte añande ɓe deƴƴi hande ɓe deƴƴi ayi ɗum kay wayi ɗum ɗon kay saɗa yurmima saɗa yurmi mayɗo ma fotani lebtude a fotani lebtude ɗum karmine bojji farmine bojji mayɗo karmine bojji farmine bojji mayɗo karmine bojji ma farmine bojji mayɗo so tawi ko sukaɓe mo ndesete so tawi ko sukaɓe mon ndesete gacce ɗum waɗe e sunna acce dewle ɗe mbaɗe e sunna acce dewle ɗe mbaɗe e sunna acce dewle ɗe mbaɗe e sunna woto ñaame ɓikkon mum woto ñaame ɓikkon mon ndewon neɗɗo ñamowo ɓikkon mum neɗɗo ñamowo e ɓikkon mum ndewon on koko nefni ñamata koko nefni de o ñamata ɗon ya anduna harmi ya andu ɗum harmi wonana harmi tan wona kadi ne harmi tan ene nefni ɓiye debbo sa jibini ɓiɗɗo debbo a mofti a renimo a nehi a ñammini a yarni hande o resa a waɗani makko aaday bida kala ko ñamno e juuɗe ma ko sadak ma bindanteɗa an e joom galle ma ko ɓornino ko sadak ma ɗo lelino ko sadak ma ko yarno ko ko sadak ma ko baraji moɗon kono noon so ƴamama a ƴakkiri ɗum felso a bonni baraji ma jamowo ari itti hunde rokkima ene ari ƴamde ɓiye debbo ñaama ɗum o wiyan ko aɗa andi ko ñamɗa mi lamde saɗa andi ko ñamɗa ɗon ko o wi hay so wonano ene harmi tan hay so wonano ko ene harmi tan andu kam mi nefni o wini nefni gorko janano garɗo ene ari ƴamde ɓiye debbo o ƴetti jawdi o tottuma wona e yamirore Allah dewgal humaka tawo yamirore Allah ala hen o artanomo welnoma taw o itti jawdi o tottuma o wi holko tottirma ndi jawdi aɗa jogui ɗon ɓiɗɗo gorko o tottiranima on saabu on hay hunde ko ɓiɗɗo debbo o tan o wi ɓiɗɗo debbo one wona hoore nde o sohle mum o tottirma wona juuɗe ɗe o tottirma wona koyɗe ɗe o tottirma ɗum ko tottirma ɗum ko aɗa andi ɗum omo andi ɗum an ko ɗum ñamata an jibinɗo ƴeew so tawi ɗum ko ñamata ne ñaamo sa muñino a reeni ɓiye debbo ha gorko ari yiɗimo to Allah e to nelaɗo mum ƴamimo tottuɗonmo e sharia dewgal huma e sharia on gorko hankadi wonti ɓiye kala ko rokkuma ko ɓiye mo jibinɗa tan ko rokkannoma ko no dagorimani ko noon ko rokkuma hankadi dagori e ma no hewri fof so mahanima galle so rokkima jawdi so darindi so kanŋe mum fof ko an jeeyi fof ne moƴƴi kono so dewgal waɗani tawo ko yeeso harmugo keɓɗon ɗum ɗum moƴƴani tinnoɗe hen tinnoɗe e ɗum ko haalete ko mbatte mum haqqille sukaɓe mon rewɓe ndene ɗumen an ka yumma babiraɗo ene galle an ka yumma baba yeehi jama ma yalti suka gorko janano wona ɓiɗɗo galle tawaka e galle he jeeyaka hen ara tawa on e galle moon wi ari ko salminde ɓinguel kaari on ko ɓiyon accon on gorko yaha tawa kaari on e nder suudu kamɓe ɗiɗo fof ɓe keddo ɗon jalton onon boowal hay so hunde ɓe mbaɗani onon kam on bindante onon jinnaɓe ɓe wonde on jini on mbaɗi ko boni soɓe mbaɗi ɗum soɓe mbaɗani onon kam on mbaɗanama ɗum saabu onon on mbaɗiniɓe noɓe mbaɗirta ɗum kono yamirɓe ɗum ko haɗi ɓiɗɗo gorko so tawi ne yiɗi ɓinguel moɗon haalonoya jinnaɓe muɗum
mboɗo yiɗi ɗi kaari jinnaɓe ngara jinnaɓe makko ngara tawa on kaaldon kawron son kawri ndewnon ɗum e sunna dokkon e sunna o wi acce ñamde ɓikkon moɗon cuureɓene kadi neheɓe tinnoɗe ɗum yo Allah won ballo yo Allah won ballo nangue lawol cheikhana Ahmada Tidiani joginoɗo mon lawol ngol yo wirdu subakay kikiɗe mo joganoki yo nanggu so woni moon jiɗɗo nanggude min dokka ɗum lawol ngol so ɗum ala min kesɗitinana wirdannoɓe ɓe min duwano on min mbayno on hankadi min mbaynima min yawta yeeso allahumma salli ala rasulillahi ene namdi on ko haalani on yon mbattu yo waɗe ko ɗum waɗete e ko wi on yon goppu ko ɗum ko woppete ko o wiyomo namdo ɗum son nani ɗum jaaɓuɗe omo namdo son jaɓi ɗum ɓe mbiɓe nani ɓe jaɓi ceerno ciftori wonde min jaɓi min nani yamirore Allah min jaɓi yamirore Allah ɓe ciftori wonde ɗum ko aadi Allah o wi beele oɗon ciftori min nani yamirore Allah min jaɓi yamirore Allah ɗum ko aadi Allah ko gonɗa koye aadodirde Allah oɗon ciftori ni wiyeton noon nde koye aadi Allah gonɗon oɗon ciftori ɗum Allah haalde moɗon e ɗemgal mana goto e jiyaɓe muɗum mbiɗon on nani ko haali on jaɓi ko haali oɗon ciftori ɗum koye Allah gadodirɗon yo Allah won ballo o wi yo Allah won ballo o wi son mbaɗi noon kala e moɗon tawnuɗo haaju muɗum so Allah haaji ma Allah humtan ɗum haaju muɗum kala ko jiɗɗa wuuro e ladde so rafine kadi gonɗaɗo inchallah anniyoma Allah huncane ɗum yo wi on kadi on pellit anniya moon tan on nani on jaaɓi on kuurat golle ma ko jamira ɗon ko guilay to julde haalande nde henna ha e rende ma no ganduɗa henna e suurare muɗum e wasde morade ko jokkete e koye ko e ɗoftade joom galle muɗum e neede cukalon moɗon ndenon ɗumen e suurde ɗumen e woppude bojji mayɗo e woppude ñamde ɓikkon muɗum rewɓe to ƴami mumen ɗen gueɗe foof e wasde namdade e ƴamowo he hay hunde ha hume tan dokka ɗum o wi ɗum ɗo foof son tinnima ko jaɓɗon ko on mbaɗi ɗum Allah ma wondu e moɗon ha goto e mon fof faama ɗum e hoore mum yiya ɗum wonde Allah moƴƴani ɗum aha o yo Allah noon won ballo koko haaleteno hanki ko tan ko ɗum tan woni ko haalete ha joni nde wonno neɗɗo hakkude muɗum e Allah somo yiɗi andude no wayi yo ƴeew diine makko no wayi hen nde wonno oɗo diine ko o woni hakkude ma e Allah ko diine ma o jotodirma e Allah sa andi diine o ne fooci ene rewi lawol aɗa juula e hoore waktu aɗa wonde salligi aɗa juuloya jama aɗa reeni horɓe ma Allah aɗa suuriɓe aɗa jangina ɓikkon maɗa alqur'ana aɗa holla ɓe needi diine no diine ma wayi e ɗum foof ko noon gondigal ma e Allah wayi o wi ko o diine mo jiyata ko o de jotodiri ene Allah saɗa yiɗi andude aɗa hawre e Allah walla hawrani e makko o wi ƴeew tan saɗa hawri e diine o kala no tawɗa mbaɗa e diine o andu ko noon mbaɗa e Allah o wiya humpit tan hoore ma ɗum kadi humpitano hoore ma o wi humpit hoore ma ɗum humpitanoɗa hoore ma a anda no mbaɗa hakkude ma e Allah ƴeew no mbaɗa hakkude ma e yamirore Allah o wi ƴeew no mbaɗa hakkude ma e yamirore Allah saɗa jaɓi yamirore nde sa tawi aɗa jaɓi yamirore nde aɗa welande andu Allah jaɓima Allah welamama sa tawi noon a jaɓani yamirore nde andu noon mbaɗa to Allah
wona windande juunde wona windande juunde tinnoɗen e diineji meɗen jeheten jama juulo o wiyen jahat jama juulo en neɗɗo so dañi duuɓi sappo neɗɗo so dañi duuɓi sappo e jeetati kala ɗo juuli wona jama kala ɗo juuli wona jama omo hodde jama omo hodde e jama julde makko nde jaɓe julde makko nde jaɓetake kanko e jooɗiɗo mo juulani kanko e jooɗiɗo mo juulani fof poti tawde dañi duuɓi sappo tawɗo dañi sappo e jeetati oɗen poti nantidade o wi eɗen poti wattude ɗum haqqille no feewi nantinɗoɗen jehen jama juulo o wiyen jaa jama juulo en dewle meɗen so yonti ɓikkon men ndewon ɓikkon meɗen ndewon ndeniren ɗum sunna ndeniren ɗumen sunna ndeniren ɗumen sunna ɓiɗɗo debbo so dañi duuɓi jeeɗiɗi ɓiɗɗo debbo so dañi duuɓi jeeɗiɗi yo hoore nde suure yo hoore nde suure hankadi yo tindine e juulde ɓiɗɗo gorko ne yo tindine e juulde fewne ha feewa sunnine laɓɓine ha soɓe sawata ko e makko beele jo Allah omo wowta ɗum ɓiɗɗo juulɗo ene ekkite juulde ko adi duuɓi jeeɗiɗi kono so timmi duuɓi jeeɗiɗi o wattat fiyeede heen so tawi o woppi ɗum ma so weltindima ɗum on ɓiɗɗo debbo noon mo cuurɗa gila jooni ya andu gila nde o jibina kanko ɓiɗɗo debbo o ko ñamata ko yarata e ɗo leloto e ko holtata o wi ɗum fofof ñande o resa e dow sunna tawa to ƴamalto ala ko ñamɗa heen ɗum fof ko sadak maɗa wartete ñande heen fof windete e baraji ma bara ɗum waɗi ɓiɗɗo debbo o wi ɗum waɗi ɓiɗɗo debbo ko jurum ndeeru jinnaɓe makko o jiida e ɓiɗɗo gorko ɓiɗɗo debbo ko jurum ndeeru jinnaɓe muɗum so tawi noon o wi aha ko so tawi noon a ñamirani ɓe hay hunde amma sa ñamiriɓe kay a bonni baraji ma ɓiye debbo ƴamowo ari tottima hen felso a ƴakki a bonni baraji maɗa a ƴakki ko nefnine kay ko ɓiye debbo ko ƴiƴamma an jibini ɗum ko dimo yeyetake o wi yeyetake hunde so yeyetake hokkirte tan ko ala coggu kay ɗum rokkirte tan tawda a hutortako ala kadi coggu ɗum ko a rokkat ɗum tan ɓiɗɗo debbo dimo on rokkete wona omo yeeye ala keɓɗomo o rokka ɗum tan wa amma teŋe ɗe ɗum ko seede tan wonde jinnaɓe dokki ɗum waɗi ñamata ɗum tan ko debbo o hay goto ñamata teŋe makko ɗe sowona kanko hoore makko kanko tan jeeyi baba jeeya yumma jeeya yo Allah dandu baba e ñamde teŋe ɓiyum kay yo Allah dandu hen baba sowona noon ɓiɗɗo jeynoɗo ɗum o itta hen rokkuma ɗum ko kanko hankadi rokkuma kono a ñamata teŋe makko koy teŋe makko ko ƴiƴam makko kanko tan jeeyi teŋe ko debbo jeeyi ɗum waɗi no wodani debbo teŋede e ñamde teŋe muɗum e kala noon mo rokki hen e kono noon o wi kono noon dewgal humaka ko ƴamowo tan itta jawdi rokka on mofton ndin jawdi ñaamon on ñaami ko hawni sabu on ñaami musiba o wi defte ɗe ɓe pondata jomum ko neɗɗo mo ganduɗa jogui ko korguel mum gotel o waɗani ɗum suudu ɗo damal galle to o wurta toon worɓe kala koɓe gaddi so weeti o addanma kanko korɗo ñookoɗa ɗum oɗo gorko e ñamowo hayso felso woto e ɓiyum debbo ko adinde humete andu fof foti bongol so tawi humama noon o wi so humama noon
mbarangu yumma ala mbarangu yumma waɗetake hen ala ala to deftere to ala to deftere to mbarangu won baba ala mbalangu baba ala toon ala to deftere ala to deftere to geɗal guijiraɓe geɗal guijiraɓe ne ala nduwordi ala toon nduwordi ceerno ala toon winda ceerno kay an yiyani ɗum to deftere o ceerno de kam yiyani ɗum to deftere o wat ɗum tan o wat ɗum tan e dow fenade e dow fenade kono wona to deftere de o yi ɗum o yiyani ɗum toon o yiyani ɗum toon nduwordi ala nduwordi ala geɗal jama ala geɗal jamane ala holi jama e dewgal jana o hol boom jama ko heɓi nawi ɗum e dewgal jananal jama holko nawi ɗum e dewgal jananal julɓe ne ndesodira julɓe ne ndesodira oɗo ne yiiɗi korɗo o ne yiiɗi korɗo Allah omo rokke omoni totta teŋe holi lawol jama hol lawol jama hen joni ceerno one ko joom galɗe ko jibinɗo o ko jibinɗo o rokkannoɓe yum neɗɗo fof ne wawi rokkude ɓiyum neɗɗo fof ala jangde ala haala ne weeɓi tan ko an jibini an rokkata soɓe jooɗima mbiyamoɗo anni rokkude ɓiyam jangga fatiha salatul fatiha ma salatu ala nabi mo mbawɗa fof subhana rabbika rabbil izzati so ɗum gasi kala pular walla wolof walla bambara walla ma jaagu ma joola ɗemgal joguiɗa fof kalangal ɓiyam kaari mbiya ɓiyam kaari so dombi mi rokki ɗum kaari e dow teŋe kaza e dow mana teŋe kaza gasi umama gasi garɗo o ene aranimo on ne jangga fatiha salatu ala nabi udda wiya e ɗemgal mum wawigal mi jaɓani kaari dokkal ngal o wi dewgal humima gasi sa yi nawe to ceerno sa yi ɗum nawe to ceerno yo ceerno ɓe nodde gara ko babiraɗo jeyɗo ɓiɗɗo o ko kanum ƴetti dokkal makko dokkal ngal o rokkirta ngal o lomtini oɗo ceerno beele ɗemgal ceerno ɓuuri hewde barke e fimde makko ɗum o waɗi yo on lomtomo beele barke wona hen ngal teddungal o wi anne ceerno ngal teddungal a waɗanama ɗum mbiya ya yoɓe hen kadi nden hersi tinnoɗen e diine men ceerno wi tinnoɗen e diine men he wota mbaɗen no yimɓe mbaɗini yimɓe mbaɗini jangga deftere ha gayna kippa defte ene mbaɗa koɓe janggano mbaɗanno wona noon watte saɗa jangi deftere ma nde Allah ne namdoma ɗum so wiyama argollo hippir deftere ma ko jiiɗa ɗon kollaɓe golla ka yiyani ɗon soɓe mbi ya gollu ɗum wiyala mi yiyani ɗum ɗo soɓe mbi waɗan minne wiyala joni mbaɗne koye mon soɗon nangue ɗon o noon tan kono mi nanguittake e moɗon yo Allah noon won ballo yo Allah won ballo tinnoɗe e sukaɓe rewɓe ɓe acceɓe ɓe ndese newne no feewi dewne no feewi ya andu ko wiye ko ardinte wiyete nafoore en ko ardinte fof kumal so tawi ko jawdi so tawi ko mañoji muɗum so tawi kaɓorɗe muɗum fof yandu ɗum dagaki tan ko idi kumal fof kumal hay hunde dagaki kumal kam hay hunde tan dagaki ko adi kumal hakkude debbo e gorko so humama noon haala ala hankadi haala ala ko neɗɗo e joom suudu wonti neɗɗo e joom suudu mum kala ko jola wadde ko joom suudu makko e siraɓe ɓe ko hakkude mabɓe hankadi e ɓiɓe tawde a woni e siraɓe mabɓe tan hankadi a wonti ɓiɗɗo mabɓe kala ko dokkuɗa ɓe ko ɓiɓe rokkiɓe koɓe jinnaɓe ene dagi ene teddi ene weeli kono ko adi kumal andu ko jeygol tan ñamɗa ko adi kumal fof ko jeygol gartiren deftere Allah o yen gartir deftere Allah nde gartiren deftere Allah nde so tawi dewle ne dokkire nawe tan jama kumon ala ko hippi hen kore ala ko ne hippana ɗum kore amede
ala kono addane goro ala hen ko addante goro ala ko addante jarameje ala ko addante jarameje kume tan gasa kume tan ndu oɗon gasi son jeehi totti toon son jeehi totti toon gorko debbo mum son kumi dewgal o wi son kumi dewgal ndentoɗe hankadi rewde hakkude debbo e gorko rewde hakkude debbo o kadi e gorko o ɗum kadi ko musiba ɗum ne ko musiba goɗɗo on kumi ha on kadi on kumi hakkude mabɓe ha halditama joni holko ɓiloto ɗon hankadi hokkudemo ya addoy si debbo won si debbo makko tan debbo ko debbo makko hay goto ɓiliɗo hakkude maɓɓe kala ɓiliɗo hakkude maɓɓe so ɓiɗɗo so baba so yumma so kawiraɗo ɓili koye jaygol kanum ne heɗetake hakkude maɓɓe hankadi ala heɗetake ala heblumo nde o ara ala ɗum kay wodanani on hankadi wodanani widema gorko heblamo hankadi nde o ara ala wodanani on hankadi nanguirdemo ɗum a itti puccu ndimu a rokki dimo ko mbiyantamo wubbanmo dey woto woppirngu noon kay gaddi wi haala ɗum wona haqqille an kay tottumo tan yaade maggu ko noon wayi yo Allah won ballo rewɓe ɓe cuureɓe o wi rewɓe ɓe ne cuure ɗumen cuuron ɗumen cuureɓe cuuron ɓe sukaɓe moɗon ndewon ndene ɗumen woto ɓe jokku koye maɓɓe ɗe woto ɓe ɓorno ko raɓɓiɗi ko woto ɓe ɓorno ko yayni ko ala woto ɓe jaaru koye mehe woto ɓe jarat koye mehe woto ɓe jokku cukuli maɓɓe juulɗo joguiɗo ɓesgu ngu wayi noon omo ndaara to ɓe nanga fof o nangete ɗon yo taw ko jama o hoɗi jogorani nafde hay hunde yo Allah won ballo kaɗeɓe ne bojji maayi ɗo ɗum hono min kaldema fof haaldi ɗum e rewɓe ɓe ɓe mbi ɓe nani ɓe jaaɓi oɗon keeɗi ko haaldata e mabɓe ɓe mbimo kamɓe ɓe nani ɓe jaaɓi ko onon ballataɓe koɓe nani ɓe jaaɓi ko an kadi onon ballataɓe hen ononne kadi oɗon poti nande e jaɓɓe ceerno namɗo on ka haala son nani ka on jaaɓi ka ɓe mbi ɓe nani ɓe jaaɓi o wi ɓe nani ɓe jaaɓi eɓe ñaagui hen duwaw kessitine ɗum ceerno yen kesɗitin ɗum o wi yen tittitin ɗum kesɗitinen ɗum tittinen ɗum tittinen ɗum yo Allah won ballo son dokki ɓinguel mum tan yo hurtoyo sone hurtoyone ƴeewe moƴƴo e rewɓe wuuro ngo mo ganduɗa ene wawi darade wiya min gilanami hoɗordam mi meeɗani suutade mi meeɗa sendede ne joom gallam kala ɗum waɗi ɓe gandata hen hay hunde neɗɗo noon jogorɗo namdo yeede janggo